Assalamu alaikum. Assalamu alaikum bandiraaɓe halpular, on calminaama. Way ha hannde en jokkat e haalde Caɗeele Leňol Men. Caɗeele ɗe ɗon en poti haalede sabu pular ini wiya neena ko sukuni baaba ko sukuni ko ɓiɓɓe yumma kalda, kadi kala ko haalaɗo haaldaka yo mus hay gooto, haaldaɗo ko yo yimɓe pini. En kaldani pour yo bon sago men ko yo moƴƴu yo feew. Dieyzo mi salminima. Mi salmitima. Hande ko oga bange nayortoɗen. Holan bange? Manam holko firti? Ngenndiyaŋkaagal. E holko woni wonde ngenndiyanke? Ene jari namdade. A yiyat neɗɗo ene wiya ko ngenndiyanke. Taw anda holko woni ngenndiyaŋkaagal? Jomum huufu micro tan ina haala pulareje. Eɗen poɓɓana ɗum, eɗen mbiɗum ngenndiyankoɓe. Taw jomum ina woɗɗi wonde ngenndiyanke. Yimɓeɓe yo kaldu gonga. Kadi wonde ngenndiyanke wona jogade chaine yel mum YouTube tan safi haala, safani haala. Wona ɗum woni ngenndiyaŋkaagal. Ngenndiyaŋkaagal yaadoro koye gollal e badal. C'est ça. Mais wona jooɗa tan aɗa haala. Haala so alda e gollal. Ala sens. Hewɓe nanɗo ko hutortoɓe leñol kono ɓe gona ngenndiyankoɓe. Ɗum yo leer. Jomum ɓorno wutte leñol, no hutoro leñol, ne wiya darani ko leñol. Ene ko ɗum aɗen yaadi. Aɗa wiya ko leñol umminma. Taw sa dañi padana panɗa ko galle ma. Il faut ko ceerden ngenndiyanke e kutortoɗo leñol. Wona gootum. Hewɓe nanɗo ɓe gona ngenndiyankoɓe. Hewi ɗo ko liggortoɓe leñol. Kono hannde a yiyat neɗɗo fente yimre tan sikka woni ngenndiyanke. Wayla inde kadi watta hen. Indeji ɗi hay goto wawa famde. Kaari leñol. Awwa leñol. Samba leñol. Demba leñol yen. Paati nanggam. Holko kettanta hoore ma inde. Fat tan ha gollana leñol ko leñol ina innir ma. Hewɓe e mabɓe wona leñol ngol ummini ɗumen. Allah ne seedi. Ummini ɗumen tan ko yiilade inde. C'est ça la réalité. Jomum yen jiɗi tan ko tinede, jiɗi tan ko yiyede. Ngenndiyankoɓe ɓuurɓe mawnude ɓe. Aɗa andi kam hay goto yiyataɓe. Non, ɓen ɓuuri sattude yiide hay jombajo tawraɗo. A yiyataɓe radio ji, a yiyataɓe télé ji. Allah serndi ɓen e ngenndiyankoɓe Facebook. Live jamma, live ñalawma, jomum na haala tan, na haala tan, na haala ha fuso wuro. Ɓuuri kam musde fo a yiyat joguiɓe émission ngaji. Ɓe ballata yimɓe, ɓe invita jeune talent ji. Andi ɗum ɗon fof ko Caɗeele. So pari kadi jomum yen daro ina mbiya ko ngenndiyankoɓe. Ngal ɗo leñol no yaari yeeso. Yahata. Tampin hoore ma. Ngenndiyankoɓe gongiri e gonga, ɓen ina limo. Mamadou Samba Diop, Yarodoro Diallo, Tidiane An, Saydou Kane Boly. Ko ɓen goni ngenndiyankoɓe. Heddiɓe fof ko coolooji. Cooloji e ñagotoɓe e liggortoɓe leñol. Ko ɗum noon heewiɗo. Jomum yen ɓorno wutte leñol, ina kutoro leñol, ina mbiya darani ko leñol. Eɓe keewi e ɓen ɗo mawni no wutteeji. Hay goto suusa haalde. Sa suusa haalde, mimaɗa suusi haalde. Kala jiiɗo hoore mum e vidéo o yo yaafu min. Kono ko ɗum woni ko woodi ko. Kadi il faut kalden gonga. Suusen débat. Sen kaldani gonga en mbawa ɓamtade. Impossible. Allah jaarama on jaarama ha saaha goɗɗo. Suwili jomiraɗo. Hadde men uddude mbeɗe jogui namdal gotal. Ngal namdal ko woni? Mbeɗe yinno andude ngenndiyanke helmere nde holko firata. So haaldude Allah minde mi anda. Anda haydara. Ngal namdal no ɓuttiɗi. Ko namdal mangal. Ya namdal hammeli ƴeewa. Hammeli helmere ngenndiyanke holko firata. So tawi ko Allah mi anda. Ala hammeli an kay aɗa footi andude holko woni ngenndiyankaagal. So Allah. Par ce que an e hoore ma ka ngenndiyanke. Min sa yiɗi haalde ko mettimi tan wiyam ngenndiyanke.